en calmini bandiraɓe kadi ko weltare mawde wonande amen minen association des élèves et étudiants dayre gollere min dañi weltare hande hay bon min gandani to tolni amen vraiment ko jiɗon ɗo ko association woni les membres et le bureau et micro et moƴƴi ko bureau woni ɗo c'est à dire que bureau exécutif de l'association et bureau goɗɗo ko commission de pilotage de woni culte promo mo jiiɗon ɗo hande o bon culte promo eɗen mbawi wiide ko c'est à dire ko foof kam ko ardi ɗum ko l'éducation pour tout foof minen association min gardini ko jangde pinal alene dey e cellal ko ardi fof ko jettore keeriɗo nde wonno soirée o so waɗi réussir ko bandiraɓe hayre gollere e ko wona ɗum ko tayri hayre gollere foof yiɗɓe sehilaɓe gaari ɗo donc ko jettore keeriɗo mo fedde élevage hayre gollere yettata ngun ɓesgu hayre gollere kadi yidde haalde seeɗa e ɓeɗo sukaɓe nde wonno ko sukaɓe daraniɓe jangde ce sont des éléments substantiels andi qui sont là pour l'éducation kadi mboɗo heewi l'éducation ce n'est pas une question de faire ou de ne pas faire c'est une nécessité contemporaine donc anglais wiyata education change the world donc éducation so tawi en jiiɗi ɓamtade ko éducation tan fedde noon ko élevage eɓe cohli ballal noon eɓe jiiɗi yimɓe paama koɓe goni dum ko eɓe jiiɗi yimɓe ɗoftaɓe eɓe goni dum ko nde wonno jangde ko ɓamtare kadi gaga en mbawa ɓamtade taw en pewjidani kadi soirée so waɗi réussir vraiment ko juɓɓude woni hen ko ɓingu yummo woni hen ko guille woni hen ko yidde woni hen guila programme o fuɗɗi faade hande hay goto waddani goɗɗon hay goto cikkodirani goɗɗon vraiment moi je suis très ému mboɗo welti e oɗo jeunesse cette solidarité andi gandanɗa hoorema ko ɗum min cohli kadi ko ɗum hayre gollere sohli kadi ko ɗum Mauritanie sohli la solidarité la clairvoyance et le travail universel mi wasa junnade nde wonno y a des gens qui vont prononcer ko adi fof mi salmini ko dari ɗo ene ko mi salmini kadi fedde élevage et étudiant ji dayre gollere mi salmini kadi arɓe notade amen hande e hirde nde par ce que pular ne heewi wiide noddude saɗani sari ko noddude noote kala alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe notima min kadi ɓe gaari ɓe gaddi ɗum noon yo Allah yoɓ moƴƴere ko ummana e dow mum ko kadi yo Allah wallu yo Allah sellin doole merci beaucoup on jarama excellent assalamu aleykum wa rahmatullah bon en fait ko ardi foof mi salmini dendagal ɓesgu wongu ɗo ngu yimɓe wonɓeɗeɓe fof mi salmini mo woni kala indi mum yettode mum kadi mi weltanimamaɓe nde tawno ɓe mbaɗi golle payodinɗe no monsieur le président wini vraiment guila yimɓe gummi projet o ko darde mawde wonɓeɗeɓe fof mon fof addi contribution mum arɓe ɗoɓe eɓe dañani arde ɗoɓe kala bannoɗo contribuer pour la réussite de cette soirée emin mbiya ɗum vraiment yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere kono ɗum ko weltade e weltare mawde nde tawno oɗo association vraiment ko procédure mawɗo rewa ha yettiɗo ɗum waɗi hande o somin jiiɗi aninde nos jeunes nos frères ɓe jetto e wone ɗum vraiment won toɓe jettoro e niveau ji min belto hen nde tawno nous on fait partie des gens qui ont initié cette association maintenant on n'est plus des étudiants mais on vient les soutenir et que min gandi kadi somin natti wonde ɗo somin natti wonde e profil moɓe goni hande o kamɓe vraiment ils peuvent assurer vraiment le relais donc vraiment c'est extraordinaire mboɗo welti hen no feewi nde tawno mi faami komin kaɓerno depuis 2011 2012 hande sukaɓeɓe ils sont en train de voler avec leurs propres ailes donc ɗum noon vraiment mboɗo weltanaɓe kamɓe mboɗo weltorinaɓe kamɓe foof kadi mboɗo wiya tan yo Allah wurnu sellina Allah yettina fandare aroɓe caggal ɓe kadi yo Allah rokkuɓe famde message jeehowo o kadi ji bandiraɓe foof emin ero emin mbaɗa erango dendagal ɓesgu hayre gollere najo walla dendagal neɗɗo jeeyaɗo e Brakna e ha tenti e commune Dayre Mbar yo wallu min e oɗo projet amen ko wadde bibliothèque e nder wuuro hayre gollere mbete wallude sukaɓeɓe ha mbawa hebde documentation nécessaire haɓe mbawa janggude nde tawno on a constaté que ces derniers temps niveau élevage joni beesi kadi on sait que la lecture elle est une larme ganduɗa ɓurɗo wonde important e hunde kala surtout e jangde ɗum waɗi noon jogade min idée wiide min mbaɗa oɗo initié oɗo bibliothèque donc mi yiɗa junnade haala ka mboɗo wiya tan yo Allah sellin dole hasa assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين تشغل يتود الله يجول محمد رسول صلى الله عليه وسلم نسلمني دندانغال وانبه association fof jettor kadi keriɗe faade association gila président ha fayles goto fof darima ɗo foti darade kadi goto fof kalɗo heedna moƴƴini ɗon ha moƴƴi ko wasa junnade hen tan ko jettor tan keriɗo faade association e dendagal kadi nottiɓe en ha mbawa wallude association ha heeɓa ko yiiɗi hebde ko kadi yo Allah wallu en kadi enen fof goto fof ɗo yarate ɗo ha Allah hokku ɗum ko yiɗi ko sibu laysa alfata man yaqulu kana abi lakinna alfata man yaqulu ha ana zan kun ibnu man shi'ta waqtasib adaban yughnika mahmuduhu an an-nasab laysa alfata man yaqulu kana abi wiide dañal kala ɗo neɗɗo en wiye dañal yato ngal ɗon dañal ko dañande hoore muɗum ɓe mbima noon laysa alfata man yaqulu kana abi wiide tan dañal nenam ne jogui walla babam ne jogui walla kawam ne jogui ɗum ɗon wona dañal lakinna alfata man yaqulu ha ana zan woni wiide dañal ko wiide min mboɗo jogui ndiɗo jawdi ko jawdam jettor keeriɗo kun ibnu man shiita ɓiɗɗo mo jiɗɗa fof noon won ɓi miskine ɓi galo ɓi président ɓi annabi ɓi wali ɓi ceerno fof kun ibnu man shiita waqtasib adaban moƴƴinnede tan ɓiɗɗo mbawɗa won fof moƴƴinnede sa moƴƴini ndeydi ɓe mbima yughnika wona jiɗade mahmuduhu e cuɓaɗo anin nasab e leñol ma هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 5 secondes. Donc c'est juste un dé pour dire que l'association ko wondo ko fof ko woni des jeunes ɓurɗo famde association he kadi on aron waɗi me soutenir vraiment on le remercie il le nomme Amadou Thiam. Voilà, Amadou Thiam c'est un homme c'est quelqu'un de qualité si aérogolleroise quoi. Donc Amadou, courage et bonne continuation. Merci beaucoup, c'est gentil. Alhamdulillah rabbil alamin programme o ari ha no wayni donc yimɓe tan alhamdulillah rabbil alamin nde wonno emin jogino kulhuli kono noon yaari no foti yarude ni élève association élève étudiant noddi kadi ɓesgu hayre gollere nortima donc ɗum ko yettere Allah no fewi donc ko wonɓe ɗoɓe ko association des élèves des étudiants donc ils sont conscients que seul en de l'éducation pour nous développer. Ouais. Donc on dit exposition baɗaɗo ɗo henno école hayre gollere kilɗo fuɗɗiri ɗo ha ari ɗo yettiɗo hen ɓe fof ko ɗo ko ɗon nde ko école hayre gollere. Donc ce sont des jeunes qui sont là intellectuels ne gandi fayida éducation e holto fayi donc ko weltare tan hande oɗo programme baɗaɗo ɗo hen donc ko darde kadi de tout en chacun. Donc l'association, tout en chacun est mobilisé à hunde wayni hen. Donc aujourd'hui c'est juste un message que nous voulons lancer. Donc yimɓe kadi kala bawɗo kadi arde liggodo e association kadi association wawa yarude yeeso min mbawa ɓamtade kadi min jiiɗi wadde projet ji min jogui ɗum min ɗaɓɓen ɗi eɗi kewi machallah kono noon ko doole waɗi ɗum. Donc aujourd'hui oɗo soirée donc c'est juste pour lancer un message pour l'avenir. Donc le meilleur encore reste à venir. Merci. Bon, assalamu alaikum bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min jetti onon kala min jetti julɓe kala kadi ko jettore nde alda e paltore nde tawno association étudiant élève ayre gollere ɓooyi darade gam daranade e wuuro muɗum. Fedde nde kereyama guila 2011 kono guila 2011 ha hande koye hayre ɓe goni gam yidde haɓede ko hollum haare mabɓe ko juste gam yidde jangde e nder hayre gollere ɓamto sago so jii chaque année e nder hayre gollere eɗen daña effectif anani mo dañaten e baccalauréat o walla e des admis machallah eɗen jettoron Allah no fewi kadi ɗum ɗon kadi ko jettore mawde mawde so tawi suudu deftere wiyama ene waɗe e nder hayre gollere ko minen e koye amen gadoroto weltade saabu minen janggoɓe ko nafoore amen ko ɗum woni ko naftata amen kadi min calmini yimɓe arɓe ɗo jotta tawtorade neɗo hirde kadi kamɓe fof min calmini surtout monsieur le président darino e nder golle kadi e commission de pilotage o min calminima. Bon ko adi fof ko weltare tan nde tawno kala ko haalerno kala ko fonno haalede kamɓe fof ɓe kaali ɗum quoi mais ko weltare tan kadi noɓe mbini tan programme ɓe programme kadi ari haa ɗo kadi ɓe pewni ɓe bondani ononne kadi on pewni on bondani ɗum noon ko weltare kadi amin jettaɓe amin jettabon noon mboɗo yimɓe association étudiant élève daare gollere on pewni ari haa ɗo kadi jokke tinnare kadi inchallah association élève étudiant daare gollere for ever inchallah merci.